الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الفرائض، وهي العلم بقسمة الميراث، أسباب الإرث: رحم ونكاح وولاء، والورثة ذو فرض وعصبة ورحم، وذو الفرض 10: الزوجان والأبوان والجد والجدة والبنات وبنات الابن والأخوات من كل جهة والإخوة من الأم. فللزوج النصف مع وجود ولد أو، ومع وجود ولد أو ولد ابن وإن نزل الربع. وللزوجة فأكثر نصف حاليه فيهما. ولكل من الأب والجد السدس بالفرض مع ذكور الولد أو ولد الابن، ويرثان بالتعصيب مع عدم الولد وولد الابن، وبالفرض والتعصيب مع إناثهما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintinna en e makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addani en dambugal kesal ɗo, o wi ngal Kitaabul Faraa'idi, dambugal fii farillaaji. O waɗi ɗo ta'rif farillaaji ɗin, o wi wahiya, ko woni ɗin farillaaji, al ilmu bi qismatil mirath, ko gandal fii sendugol ndondi, gandal ma andugol sendugol ndondi. Fara'id jam'u farida. Farida ko qismu aw juz'un aw nasib, ko geɓal. Ko sabu honɗum inna fara'id? الفرض يطلق على القطع، لأن الله قطع هذا الحق وخصصه لصاحبه. Allah taƴi e nder jawdi ronoowo on, o wi'a ɗum ɗo ko oo ɗo, ɗum ɗo ko oo ɗo, si heddoyke ko oo ɗo. Faanda e dambugal ngal ɗo, ko ko waɗi taarifu kon, ko dambugal jannginaygal en ko honno jawdi mayɗo senndirtee, ko homɓe haani yeɗaade. No wi'e al-mawarith, no wi'e al-fara'id. Jonno miras no jogii arkan, ani ndondi no jogii tugaale, yani hakkunde ruknu e shart, ko sendi ɗum, ruknu kañum ko e nder mahiya on, ko e nder huunde nden jeya. Ko al-janibul aqwa min shay'in. So innama tugalal, sa itti, ko lutti gon duncata e huunde. Ndondi no jogii tugaale, no jogii shartiji. Tugaale mum ɗen ko ɗe tati. Al-warith, al-muwarrith, wal-warith, wal haqqul mawruth. Ko roneteeɗo on taho. E ronoowo on, e haqqi wonaade roneede on. Sa itti gootum e ɗum ɗo, haray fii ndondi wowlataake. Fannin ronoowo heɓaaki, goɗɗo maayaali, E wolata fi ndondi. Si tawi goɗɗo maayi tawi ronowo ala kadi few, ɗon kadi fi ndondi wolataake. Si tawi roneteɗo on no woodi, ronowo on no woodi, kono hay hunde accaka, hay fus, ɗon kadi fi ndondi wolataake. Ɗiɗo tati, ɗe ɗo tati on tugaale ɗen. Amma shartiji ɗi, yani ashart ma yalzamu min adamihi al adamu, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamu li dhatihi. Sharti koko tawata si ala, haray ko shartina kon kadi heɓatako. Kono fi woodi kañum, na be ko shartina kon wooda, wona be ko shartina kon ronka woodude, ɓay kañum woodama. Misal muɗum, salligi, ko sharti fi yo julde nden sellu. Si salligi ala, mana laaɓal ngal si ala, julde ala. Kono fi a salligike, wona obligatoire juula ɗon e ɗon, wona obligatoire kadi ronka juulude, fi a salligike. Sharti fi ndondi ndi, sharti fi yo ndondi ndi yo laato, ko tahaqququ mawti al-muwarris, walaw hukman. Ko be hagonngina tigi, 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 anndo tigi wonde o roneteɗo, mana wonɗo e roninde, on wonɗo e accude jawdi ndin, on wonde o maayi. Hay si ko ñaawoore, hay si ko e ñaawe wonde o maayi. Si goɗɗo yalti jooni, o yehi, fii makko majji, fiw. Wona duuɓi 30 e humpitaaki fii makko. Ko honde jawdi makko ndin sendete? Yani luttiray ni tun, imo acci jawdi ga, luttiray ni tun hara ndi sendaka. Si yahoy ha goreɓe makko ɓen fof, wirde makko nden fof maayi. Ko ɓeyni ko tene duuɓi 80 e ngurdam makko ɗon. Duuɓi 80, humpitaka fii makko few. Ñaawe to ɗon wonde o ɗo o wura hande kadi ne heewi jawdi makko ndin senden. Ɗo en sendi jawdi makko ndin, kono ko ñaawugol wonde o maayi. Tahaqququhu, wongol tigi tigi ko e yiwgol fure o, ma nanen wonde o ɗo maayi, an heɓen khabaru yaqin wonde o maayi. Ɗon woni sharti aran on. Sharti ɗimmo on, tahaqququ hayatil warisi ba'da mawtil muwarris walaw taqdiran. Ko en andu wonde hii pellet o ronayɗo ɗo, fewndo ko mo o ronata on, yani, hay, fewndo ko o, imo wuurno fewndo ko mo o ronata on maayi. Ko mo o ronata on attimo mayde. Hay si non ko yen hotto. Hottagol ngol ko boobo wonɗo e nder reedu yumma muɗum. Si tawi fewndo ko gorko on maayata, tawi ɓeyngu makko ko sowiiɗo, boobo on toɓɓaama ka reedu, on ɗon o ronay. Ɗen waawi senndugol jawdi ndin ado o jibineede, waɗanen mo geɓal. Ɗo en hotti, hottagol, ɓay no waawi o jibinoyta o ko mayɗo. Kono be ɗum ɗum waɗa. Sharti tammo on ko al ilmu bi qismatil mawarith. Ko andugol ko honno jawdi mayɗo sendirte. Si en heɓi goɗɗo ɗo o maayi, himo acci jawdi. E himo acci ronoɓe ɗo. Kono hay gooto ala anduɗo ko honno jawdi mayɗo sendirte no sharia o wini noon, ko yo won ɗon taw. Na yo sende. Ko waɗi si sendama ɗon, sendirama no wowrano ma faaleji, no gasa heɓaynoɗo faɗa, faɗaynoɗo heɓa. Ma heɓaynoɗo on, o heɓa ɓuri ko hanno heɓde kon, ma jaasina e ko duwano heɓde kon. Ɓay non kono haray haqqe on, en anda yaqinan wonde haqqe on hewta e jommum ko en acci ɗon taw. Haa to ma heɓoyɗen anduɗo. E, karama ko en ɗon andi ko hono jawdi mayɗo sendirte. Hi, he, meɗen joginoɗo mayɗo ɗo heɓi duuɓi 3. Mo acci ɗo jawdi kono tawi men anda, meɗen acci ɗo. Walle men. Donc ɗiɗo woni shartiji fi ronugol. E tawa honno wiyete jawdi kadi no acca. Ɗum ɗon woɓɓe watti ka tugaale, woɓɓe watti ka shartiji. Ɓe gandi si tawi neɗɗo maayi, taho e jawdi makko ndin haray haqqeji poɗodira e jawdi ndin. Ma haqqeji aray Noto ɗon, siŋo ɗon. No jeya e haqqeeji ɗin, mu'natu tajhis. Fereeji ko mayɗo on haana waɗaneede kon, si tawi heɓaaki waɗiroowo ɗum fii Allah. Ɓorde taho e lootugol mo ngol, si tawi ɗum ko yoɓeteeɗo. A anndi, wano Donka ɗo ma Agnès Din, ko telen 350 000 yoɓete ka. Ɗum ɗon, si heɓaaki yaltinɗo ka jiifa mum tun waɗi, ko ka jawdi makko ittete. Haa e kasange on, e ko urnirte kon kafur e bahur e ko wayta won. Si tawi déplacement no woodi ko yoɓete, heɓaaki waɗiroowo fii Allah, ko ka jawdi makko itte fii déplacement, si tawi ko ittete ɗo ka woɗɗi adde, ka juulirde ma itte, ka juulirde naɓe ka berde. Asugol gaburu on, si tawi asooɓe gaburu on ko yoɓeteeɓe, heɓaaki waɗiroowo fii Allah, ɗum kadi ka jawdi makko, ɗum wiyete mu'natu tajhis. E karamokooɓe ɗuuɗuɓe ɓe wi taw ko ɗum ɗon fuɗɗorte. Si ɗum ɗon ittaama, ko haqqe hombo kadi haray woni ka jawdi ɗon? Ko adduyunu almutaalliqatu bi ayni tarika. Ko ñamaale ɗe tawata hiɗe humondiri e ko ronetee kon. Ñamaale himo ñawli. Si nden ñamaande yoɓaama, goɗɗum artay wattee ka jawdi roneteendi. Misal mum, himo ñawlinoo wano 20 millions. Mo o ñawli on ɗaɓɓi yo tigino, yo waɗan mo garanti. O waɗiri toon garanti otowal ngal 50 millions. Ngal ɗon no e juuɗe on mo o ñawli. O anndino ɗon goɗɗum, haqqun mutaalliqun bit tarika. No toon haqqe e ngal otowal, goɗɗum ko fii ñamaande, kono goɗɗum ngo ko ronete. En ƴettay e jawdi makko ndin 20 millions, naɓen jonnen on mo ñawlinoo, fii yo hettu otowal ngal tawata ko 50 millions ngal yeeyete. Ma himo joginoo yette soojo. On yette soojo barminno goɗɗo. Ndaara tawa barme on qiima muɗum, coggu muɗum ko 10 millions. O ari o nangi jon yette soojo on, ko jon yette soojo on duwa yoɓude. "Ah, o yette soojo ma de o barmini lan ɗo. Ndaarama tawama ko 10 millions woni coggu barme on. Yoɓa." O inni, "He, fe on ɗo mi ala." O nanga yette soojo go, "Awa ɗo, o ɗo tawa miɗo jogii mo ga tawa haa to mi heɓuɗa 10 millions o." Tawa yette soojo on so o yeeyama no gasa o heɓa 100 millions. E nder ɗum ɗon, oya maayi. Rono ɓen aroya ɓe tawa, yette soojo on no ɓisi to, on ɗum ɓisi mo toon ko 10 millions. Yo itte e jawdi mayɗo on 10 millions naɓe jonne oya, yette soojo on hetto, parce que kanko e hoore makko ko roneteeɗo. Ɗum ɗo woni al huququl mutaalliqatu bi ayni, ad-duyun mutaalliqa bi ayni tarika. Ɗum ɗon heedi ɗon. Haqqe tammo on ko ad-duyunul mursala. Ko ñamaale tun ɗe o ñawlinoo, tawa tiginde alaa e muɗum. O ñawlinoo 5 millions, ɗin ɗon no haana yoɓeede taw. Allah subhanahu wa ta'ala o wi ko ɓaawo ñamaande, ma ɓaawo wasiye e ñamaande. Ko on tumaati ndondi ndin arata. Si feƴƴii ɗon, ɗe ñamaale ɗon, ñamaale ɗen yoɓaama, haray ko alwasiya. Si tawii mo wasiyinoo e nder tataɓal ngal, tawa naa ronoowo o wasiyaninoo, ɗum ɗon kadi ittete. Ɗiɗo haqqeeji nayi ittaama, ko honɗum lutti hannde kadi? Haqqul warasa, ko haqqe rono ɓen jooni. Ko lutti ɗon kon, ko ɗum ɗon innete a ndaane ko honno senndirte. Ko kon ko lutti ɗon, ko ɗum wonɗen e yewtude ɗo, ko honno ɗum senndirte. Jooni non, on haqqe luttuɗo ɗon, ko honno goɗɗo arirta o inna min lan mari ton geɓal? Ko bee tawa lien no woodi hakkunde maɓɓe, no woodi ko humindiri ɓe. Jooni nanataa tun innde goɗɗo maayi, nani mo, "On non no acci jawdi. Min he, ade yawndaare kañum kadi si heɓay ɗum seeɗa." Si mi hewti, min na, awa, menen kadi ɗo meɗen ari hiwragol faatuno de. Awa, min ndaara kadi so tawi hara min heɓay ga geɓal. Ko honno waadu ɗon e o faatiiɗo. Ko ɗum o wii ɗo, asbabul irsi, sabuuji ndondi ndi. Ko ɓe heɓen sabu, ko ƴanngal hongal o ƴaaɓorta haa o hewta e ndi jawdi. Ndi sabab, sabab ko ɓoggol, ko jokkorgal, ko jolokowol, ko ƴanngal. Yani Rahbi ko ɗon o wi, "Asbabu mirathil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu al-wiratha, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarithi sabab." Kanko addi ɗo, o inni asbabul irthi, sabuuji ndondi ɗin, waɗayɗi haa goɗɗo rona goɗɗo. Ko ɗiɗo tati. O wi rahimu ko enɗam, yani alqaraba, ko ɓattondiral, ko imma sabu jibingol, kafugol jibinɓe, ma ko on tigi jibini, ma kafugol jibinɓe, jibinɓe ɗum, ɗon haa ka hattoyi. En anndi no jogii usul, no jogii furu, no jogii alhawashi alqariba, no jogii alhawashi albaida. No woodi lasɗiiji ɗin ka on tigi iwi ɗon. Ɗum ko ben makko, telen ka worɓe ko ben makko e soro makko ɗon haa ka hattoyi dow. Telen ka neene ko yumma makko, pati makko, ɗon kadi haa ka hattoyi dow. Kañum e furu, ɗum ko calɗi ɗin, ko yalti e makko kon. Ɗum ko ɓiɗɗo on e ɓiɗɗo ɓiɗɗo, ɗon kadi haa ley. Gabitanji ɗin, no waɗi gabitanji ɓattiɗi e gabitanji woɗɗuɗi. Gabitanji ɓattiɗi ɗin ko ɓe on tigi kafi jibinɓe ɗum. Ɗum ko al akhu shaqiq, ma ukhtu shaqiqa, al akh li abin, al ukhtu li abin, al akh li um, aw al ukhtu li um. Wa kadhalika ibnu akhin shaqiq, ibnu akhin li abin. Ɓen ɗon ɓay mayɗo on e ɓeeɗo no kafi jibinɓe ɗum. Hawashil baida, ko tawa jibinɓe mayɗo on, jibinɓe mayɗo on, e jibinɓe ɓeeɗa ɓen hiɓe kafi jibinɓe ɓe. Ɗum ko al ammu shaqiq, al ammu li abin, ibnu ammin shaqiq, ibnu ammin li abin. Ko ɓeeɗo woni ko wiyetee qaraba. Hara ko enɗam rahim. Sa fala wiya rahim, sa wiya nasab, ma qaraba. Ɓeeɗo goɗɗo no rewra ɗum ɗo, o hewta mayɗo on, o ƴaaɓo enɗam ɗam, o hewtoya jawdi mayɗo on. Sabu ɗimmo on, o wi wa nikahun e dewgal. Dewgal, en anndi ko aqdun shar'iyyun yubihu li kulli minhuma al istimta'a bi sahibihi. Ko finde shariyayankoore, nden ɗon no newnana fiɓa ɓen hakkunde mum, gooto kala ka dakumito e oya. Si goɗɗo resi sonnaajo, dewgal sellungal, hay si ɓe yiidaali e ndaɗɗude, goɗɗo e maɓɓe maayi, wurɗo on rona e oya. Ɗo kadi hay si tawi ɓe yiidaaka enɗam few, ɓe jeyda e gorol few, wona e leydi wotiri ɓe woni few, few, ɓe yiidaali haa hannde yiitere, yiitere fes, kono dewgal humama hakkunde maɓɓe no sharia o wirino, attiɗo mayde e maɓɓe wo, o yaronay si tawi ko e diina wota ɓe woni. Wa wala'u e heftondirgol, wala moƴƴagol, rinɗingol. Ɗi sabuuji ɗiɗi attiiɗi, ko va et vient, rongol ngol ko cenɗe ndi ɗiino. Ka enɗam, wano jooni aaden e ben mum. Ben makko ronay mo, kanka ronay ben makko. Aaden e ɓeyngu mum. Ronay ɓeyngu makko, ɓeyngu makko ronay mo. Kono o sabu tammo ɗo, o ɗo ko sengo woto, ko va tun, vient ala. Wala'u ko al itq, ko rinɗingol, ko ni'matu as-sayyidi ala abdihi aw mamlukihi bi itqihi, sawa'an kana bi muqabil aw bi ghayri muqabil aw bil iftida. Jonno rinɗingol ngol no waɗa noneji tati. On ti no rinɗina jeyaɗo mum on ni tum, mi rinɗinima sabu Allah. Ɗaɓɓugol moƴƴere ka Allah no jeyaa e moƴƴereeji ɗi Allah yiɗi. Ka baraaji heɓoto haa rinɗingol jiyaaɗo ma. Ari sa rinɗini jiyaaɗo ma on, tere makko ɗen fof, kala teral makko ngal marɗa sifa mum, Allah rinɗinay ɗum e yiite. Ɗo ko noone e rinɗingol. Rinɗingol goo, ko tawa ko sottitagol, bi maana a waɗi bone. A innama be waɗa kaffara. Wano nandingol ɓeyngu mum e yumma mum. Ma ɗum wargol goɗɗo e hoore kawral. Non e waɗu kaffara. Kaffara ɗiɗo fof ko fuɗɗori taw ko rinɗingol daande. Rinɗina jiyaaɗo ma on sabu ɗum ɗo sortagol e ɗum ɗo. Ɗo kadi ko noone rinɗingol. Rinɗingol noone tammo on ko yo sottito. Maana yo waɗ mukatab, yo, kanko tigi jooni o propose min ɗo faala hettugol hoore am. Na, ko ɗum faalɗa ni? Awa jooni, négocier. Jooni ɗa waawi yoɓugol million 30? Ii, miɗo wakkili. Awa jooni, ko wa honno wawɗa ɗi yoɓirde? Tranche jel wawɗa ɗi yoɓude. O inna, en tout cas, lewru be miɗo waawi heɓde 1 million. Ɗum ɗo ko lebbi 30. O yoɓira noon seeɗa, nujum. Haa tuma o timmini o. Sa o timmini o, awa a rinɗi. Ɗiɗo nooneeji tati no. Si on tigi rinɗinimo ɗiɗo nooneeji tati no, haray jiyaaɗo on hetti hoore mum. Kono, haa jooni relation on no lutti, batte on no lutti. Ko ɗum wiyete alwala'u. Bi maana on ɗon rinɗinɗo mo, hiɓe jeydi ɓuri janano goo. Si aro jooni fewjugol fi o rinɗinaaɗo, rinɗinɗo mo on no ɗon. Goɗɗo goo yawtama ɗo ngara inna ko huunde kaari o haani waɗde, maa ko huunde kaari o haana waɗeede. Si o maayi, juulugol mo ngol, fewjugol fii ɗum ɗon ko rinɗinɗo mo on si mo ɗon. Ɗum woni wala. Kanko fewjata en haa ɗo ɗo ko ni, ɗum ɗo ko ni warrete, ɗum ɗo warri men ko menen halfinooɓe. No wayi wano fii no ɓattora pays colonisé ɗin, France colonisé ɗin, e ɗi Anglais colonisé ɗin, masala, ɗi Français colonisé ɗin, inni jooni en heɓi indépendant, haa jooni en rinɗi, ɗum mo o tagol. Kono wala on no lutti. Ɓeyde ko heewi kon, si leyɗe goɗɗe goo, si aray ukkito ga e piiji ɗin fof, rewayto taw. Donc, meɗen faala yaade to, haray ka fakkeere moɗon ton, haray ko on ɗum maaku ɗum. Yahay to, kono haray ko heɓoyto mo, haray 15% on wadda e ɗo. Wala o. Ɗum woni, maana no faamora ko ɗum woni wala o. Ɗo, si tawi a rinɗini yetta sojo maɗa. O maayi tawi o mara ɓiɓɓe worɓe rinɗuɓe. Inne o maayi o mara ɓiɓɓe fes, wona worɓe, wona rewɓe, o mara sonnaajo, o mara fus. Jawdi makko ni fof ko am. A ronay. Kono si ko am maayi, kanko o ronataama. Si tawi noon o maayi, tawi hari ɓay a rinɗinimo, o rinɗini ɓiɓɓe makko ɓen kadi. Ma ɓaawo o rinɗugol ɗon, o yahi o njomboyi debbo dimo, o heɓi ɓiɓɓe ɓen ɗon ko rimɓe. So tawi ko ɓiɓɓe worɓe, haray an a ronataande kadi. Ɓen ɗon ɓe wirnete. Ɓen ɗon no jeyi mo ɓurma. Si tawi ko ɓiɓɓe rewɓe heɓoyi, ɓen ɗon ɓe ƴetta e geɓal maɓɓe ngal. Si tawi luttoyi, an ara ƴetta. Tawi o njomboyi debbo dimo, o heɓi ɓiɓɓe, wano ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. O maayi. Jooni ɓeyngu makko no jogii jeetataɓa. Ɓiɓɓe rewɓe makko ɓe ɗiɗo no jogii tataɓe ɗiɗi. Kono lutte. Ɓay jooni, ɗon ko jawdi feccete pecce 24. Ɓeyngu makko ƴetta pecce tati. Jiwɓe makko ɓen ɗo ƴetta 16, woni 19. Lutti jowi, on jowi ɗon ara ɓirtaama. Ɗum ɗo woni nasab, ɗum ɗo woni sabuuji waɗayɗi haa goɗɗo rona ɗin. Ɗiɗo no fotta e mum, no yeddondira. Si tawi goɗɗo tuubi e juuɗe ma, naati Lislaam e juuɗe ma, a ne'imo, est-ce que a ronay mo? Ɗon no yeddondira. Woɓɓe ina rona, woɓɓe ronata. Kono ko selli kon a ronata. A hoccoyi goɗɗo. Bobo on a hocci kun. A addi a wondi e makkun ɗon, kun jandi, kun ɗaɓɓi jawdi kun heɓi. Andaka ko hombo woni mawɓe makko. O maayi, mo acci jawdi. Ko a ronata. Ɗo no yeddondira, o yaa ko ka Baytul Mal naɓete. Woɓɓe wi ko an. Ko noon kadi Zawul Arham. Si neɗɗo maayi tawi gasayɓe mo ronde, ɓe linteten ɗo, ɓe fuu ɓe ala, kono mo jogii toon woɓɓe goo e siɓɓe, kono ko woɗɗitiiɓe. Wano bintul akh, wano amma, wano ibnul ukht, wano ibnul bint, wano ɓen min zawil arham, wano khala. Est-ce que ɓen ɓe rona ka ɓe ronata? Khilaf on no woodi. Kono o addi ɗo ko fotta kon tun. Ɗiɗo woni sabuji watta ha goɗɗo rona goɗɗo. Yani jawdi mayɗo on egga e jeyal mayɗo on, arta e jeyal ma an. Ɗo toon nun mawanil irs, kono kanko addaali ɗum ɗo. Ɗiɗo sabuji no waɗa ha gayna. On tigi fokkita nangugol jawdi ndi, goɗɗum baara. Tawa ko vitre wa. A haynata yo, kono a memata. Ɗum wiye mawanil irs. Wa yamna'u shakhsa min al mirasi wahidatu min ilalin thalath. Ri'un wa qatlun wa ikhtilafu dini. Si tawi joni ɓeygu Adam maayi, tawi mo acci jawdi bus. Hein? O wubboya argol, awa to haray ko ɓeygu an, haray men ari fi jawdi ndi. Ɓay hay o jibinaali. Haray ko feccere mi mari. Ah, an ko a hon ɗum jo? Ko mi chrétien jo. Kanko ko on ko julɗo. Fi kala no harmi, ɗum ɗon dagatako, kono farlen waɗirama faale. Awa, ɓay an ko a chrétien jo, kanko ko julɗo, a gastamo ronde. Ɓe barama ɗon, o yilto. Ɗum ɗon ko ikhtilafu din. Lano maaki, "La yatawarathu ahlu millatayni shatta." Rondirta yimɓe diinaji ɗi sertuɗi. Nokku go o wi, "La yarithu al-muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslima." Qatlu, warngo, si goɗɗo warimo gasta ronde. Si ko tembete, ɗum no fottana wonde o ronotama fes. Kama man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Mo hawjani hunde, o haɓɓiti ko hendoto nde ado fewndu ka nde hendete ɗon hewtugol. Ko o lettirte, ko tuma fewndu mayre hewti, wiya a heɓata. Se hawjanno. Mo wari joni no baba goto muɗum, ɓay o andi ben maɓɓe wuura, o mara ɓiɓɓe, marno jawdi buy, na si mi regli o ɗo joni, haray mi serti e tampere. On tigi ronata. Si tawi ko o wari mo, ko e hoore goonga. Kono warirta mo e hoore goonga, o wiya no waɗi ko wara ɗum. Ñaawama wonde ko wareteeɗo. Wano joni o waɗi zina ɓaawo o njombugol, tabiti, innama ko yo ware. Ma mo warno goɗɗo e hoore tembete, innama ko yo ware. Siɗɗo makko gasayɗo mo ronde halfinama ɗum, innama a yinka fa kan, ko an joni haɗa men faala ya lanɗo inna ko an, an tigi watta ɗum ɗo. O yahi o warimo, o ko wargol e hoore goonga. Ɗum hatta o rona, ɗon fottana. Jeddondira si tawi ko warimo ko hoore kawral. O heɓana fes. Mo doginde oto. Awa, oya taƴiti ɗon, o anda, tawi gasata, tappimo ɗon, o maayi. Tawi ko ɓiɗɗo makko, ma ko ɓeygu makko, ma ko ben makko, ma ko nena goto makko, mo gasta ronde. Est-ce que o ronay ka o ronata? Yedduɗa molnagal ɗon, wona an ɗon wonɗen, en wala e naate détail ji ɗin. Ko ɓuri sellude ko mo ronay. Reɓɓum, njiyaɓe, goɗɗo ben mum maaya. Anndi ko ben amen maayi de, eɗen faala ronugol ngol, men ngar ronugol ngol, enen taw. An a rinɗi. A wawi minin ɗal taw, ha joni ko mi yette sojo, mi yewto. A rinɗata, a ronata, ko waɗi? Sa hendike joni jawdi ben ma ndin ko goɗɗo goo woni hendade. Jeyɗo ma ko ɗon hendade. Ala ko a ñana ronoɓe ɓen ɗo. Joni, ɗum ɗon ko hono haɗi mo ronugol ko njiyaagu mum. Ɗii ɗo woni haɗayɗi ronugol ngol. Yo non sen ari ronooɓe ɓen ɗo, homɓe woni ronooɓe ɓen? O wi wal warasatu, ronooɓe ɓen ko ɓe, ɗum ɓe waɗi pecce. Zu fardin, ko jom farilla, wa asabatin, e asibotooɓe, wa rahimi, e zawul arham. Ɗo ƴetti, mbay ko Hanabila en, kamɓe ɓe inni zawul arham no rona, o watti mo sinaaɗo. Haray ko anndaa kon, ronooɓe ko ɓe pecce ɗiɗi. Ko imma zu fardin, wa imma asaba. Ko imma roniroowo farilla ma asibotooɗo. Ko jumhuur en, zawul arhami rono tan. Jooni noon, si on tigi accii jawdi, tawi ko zawul arhami tun woodi, honto ɗin jawdi naɓetee? Ɓeyni ko ka baytul maal, ko naɓe ka suudu ka faana. A neɗɗo maaya jooni, tawa ko acci wo, ko ɓiɓɓe banndiraaɓe makko. No mari sonnaajo neene gooto, baaba gooto, on no jibini ɓiɓɓe bus, kono on banndiraawo makko kanko maayiino. Jooni noon on tigi maaya tawa accaa neene, accaa baaba, accaa ɓiɗɗo, accaa taaniraawo, accaa ɓeyngu, accaa neene gooto, ni worɓe ni rewɓe. Kono ɓen ɓiɓɓe banndiraawo makko ɓen hino wuuri. Est-ce que ɓe ronay mo? Eɗen anndi ɓen ko zawul arham, ɓe maraa geɓal. Kono ɓe marɗo geɓal alaa. Te kadi ko ɓe enɗam seeɗa. Hanabila en ɓe inni ɓe ronay. Ko ɗum no ɓuri sellude, kono jumhuur en wi noon ɓe ronata, puisque ɓe happanaaka, hottanaaka hay fus. Jawdi ƴettana ɓe ka baytul maal. Ɓe anndi ko fard, o fard, al furudul muqaddara fil kitabi sittatu, ka farillaaji ɗin, maanaa ko farilla ko geɓal happaangal. Alqur'aana on no happi, inni oo ɗoo, si siɗɗo makko kaariijo ɓattoraaɗo nii o maayi, kanko ko o heɓata ko ɗum ɗoo. On ɗon fard, o ɓeydataako sinaa hara ko radd, o ɗuytataako sinaa hara ko awlu. O happaa ɗum, alaa ko waawɗaa, ko montantoɗaa ɗo, ko ɗum ɗon jonnete. No toon nisfu, feccere. No toon sulus, tataɓal. No toon sulusaani, tataɓe ɗiɗi. No toon rubu, nayaɓal. No toon sudus, jeegaɓal. No toon sumunu, jeertaɓal. Ɗee ɗoo no fotta e muɗum, ɗee ɗoo Alqur'aan no waɗi nas e muɗum. Heddii ko 12, 12, 24, 24, e 18 ka zeydiyat, jaddu ma al ikhwa. Est-ce que ɗii ɗoo kadi ko usul, kaa ko masahat? No yeddondira, kono ko selli ko masahat. Ko farillaaji hawtiti, piyondiri, tawi jooni makhrajo on, ɓe on no aslu on, ɓe wonoya huunde kaari. 12 on, ko so tawi sitta e arba hawtiti, ko 12 yaltata. Salaasa e arba, yani sulusu e rubu si hawtiti, ko 12. 24 on, ko si tawi sudusu e sumunu hawtiti. Tawi e nder ronooɓe no toon ƴettoo sudus, no toon kadi ƴettoo sumunu. Aslu masala on ko 24. Wa sudusu in dumma, wa sumunu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi alhadsu. Arba'atun yatba'uha 20, ya'rifu alhusabu ajma'una. No Rahabi wiiri noon. Jooni ɗii ɗoo farillaaji, feccere jawdi, tataɓal jawdi, tataɓe ɗiɗi jawdi ndi, nayaɓal jawdi, jeegaɓal jawdi, jeertaɓal jawdi, ɗii ɗoo farillaaji ko ɗii ɗoo Allah happi. Jowaɓal alaa toon, jeɗɗaɓal alaa toon, jeenayaɓal alaa toon. Ko ɗii ɗoo Allah happi. Jooni noon ɗii ɗoo, ɗee ɗoo geɓe, ani konti jooni ko ministère ji ɗin ni. Julle ɗen. Homɓe jooɗotoo ɗo? Mi hino geɓal ngal, jooni noon ko hombo yeɗotoo ngal ɗo? Aren, jooni nisfu. En walli hino feccere jawdi. Ko homɓe gasata ronde feccere jawdi? O poste ɗo ko yimɓe njowo mérite mo. Ko njowo petti gasta ronde feccere jawdi. Taba men no fo arata, ɓe fof ɓe hiɓɓodirta e roneteɗo gooto. Kono tawa jooni min wonde mi maayay tawa goɗɗo e ɓen no woodi. Oɗa maaya tawa ko goɗɗo goo e ɓen woodi. O to maaya tawa ko goɗɗo goo e ɓen woodi. Ko homɓe woni ɓen ɗon jowo? Ɓen ɗon jowo, azzawju. Wara wola goo. Kono kanko no addi ɗo ni tadakhul no woodi e muɗum moƴƴi. Azzawju. Hein? Wa nisfu fardu khamsatin afradi. Azzawju wal untha min al awladi. Wa bintul ibni inda faqdil binti. Wal ukhtu fi madhhabi kulli mufti. Wa hakadha al ukhtu allati min al abi. Fa fam makana laysa bil mukadhabi. Na non Rahbi wiri. Idan, azzawju. Moodi bo debbo. Si debbo maayi, acci moodi mo. Tawi debbo mara ɓiɗɗo few. Na? Ino ɗo mi wona to na ko windi ko mune janngo. O fino famara kono mini ko windi kono watta dakhul. Jonno mi addana en taho no waɗa tartibu non, no woni welta famirde on to mat non janngen ko o windi ga ko. Woni azawj, gorko, modibbo o, ko honde o ƴettata feccere. Si tawi ɓeygu makko maayi, acca ɓiɗɗo fes, naamo ɓe heɓidi, naamo o heɓirno nokku ngo. Hay sino ko fattujo o e mum. Hara o heɓirno ni, si moodi makko njombi mo. O maayi, o acci moodi makko. O fattujo, o rona e nene makko. O haɗa e moodi bo heɓugol feccere, o yaha e nayba. Ila moodi bo debbo on, si tawi debbo on acca ɓiɗɗo, acca ɓiɗɗo ɓiɗɗo, hara e moodi makko ƴettay feccere jawdi ndi. Albintu, ɓiɗɗo debbo gooto pet, charte yo wonu bajjo. Yani, adamu al-musharika wa adamu al-mu'assibi laha. Tawa ɓiɗɗo gorko ala bakowo mo. Ɓiɗɗo debbo goɗɗo go ala mo o kafida. Joni noon hay sina ɓe nene gooto. So tawi on tigi no jimbande joni, no jombi sonnaajo. On ɗon sonnaajo jibinanimo ɗo jiwu gootu. Kono o marno sonnaajo goɗɗo go, on no jibinannomo kadi jiwu gokku ngo. Kono on ɗon sonnaajo masala wi ngo maayino ma o accitino mo. Kono kun jiwno toon, kun ne'ede serali o masala. Kanko gorko o maayi, fi kun jiwno o, ko kun ɗon woni ɗon, ko ƴettata feccere. Ke kuma jiwno to woni joni ko ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. Ko taw hara ko jiwo goto pet o mari. O mara kadi ɓiɗɗo gorko few. On ɗon ɓiɗɗo makko debbo ƴetta e feccere jawdi. Andi ko charte ji ɗiɗi. Adamul mushariki laha wa adamul mu'assib laha. Tammo on ko bintul ibni. Si on tigi ɗum maayi, o acci taanira hun jiwu gootum pet. Naa ɓe ɗiɗo. Ɓe, o alaa kadi taanira hun gorum. O mara ɓiɗɗo kam few mo o jibinani hoore makko, ni gorko ni debbo. Haray kun taanira hun makko jiwun ɗon, kun ƴetta e feccere jawdi ndi. Ay ɗo, adamu wujudil alwalad. Wa an takuna munfarida, la mu'assiba laha, wala musharika laha. Woni tato. Naya bo, al ukhtu shaqiqa. Ukhtu shaqiqa non, yani bandirawo debbo, bandirawo mayɗo on, debbo. Tawa ko ɓe nene goto, baaba goto. Kono no jogi sharti. Yo taw hara, kanko o mara baaba, kanko mayɗo. Baaba makko wura. Ko selli kon kadi tawa sora makko ala, o mara sora. Tawa o mara ɓiɗɗo gorko. O mara ɓiɗɗo debbo. O mara kadi bandirawo gorko. Nene goto, baaba goto. Tawa o bandirawo makko jiwo kadi ko goto, wona bandiraɓe ɗiɗo. Si ɗiɗo timmi, shartiji nayi, haray on bandirawo makko debbo ɗon o ƴetta feccere jawdi ndi. Jowaɓo on, ko bandirawo mayɗo on, kono hara ko ɓe baaba goto tun. Ɗi shartiji ɗa nayi timma. Haa gayna kadi watten noon sharti jowaɓo on. Hombo wonde o acca, baaba gotojo gorko. Tawa on bandirawo makko baaba goto ɗon debbo ko goto na ɓiɗɗo. Ɓeɗo woni ƴettoɓe feccere jawdi, ɓeɗon jowo. Se giwi ka feccere ɗon, ɓe yahi ka tataɓal. Hombo hani hen nder tataɓal jawdi? Ko noneji ɗiɗi. Nene mayɗo on, shartiji tati timma, Si ɗin timmi, o ƴettay tataɓa. Ara non ɗum, yo taw mayɗo on acca ɓiɗɗo, acca taaniraawo. Charte ɗimmo on, yo taw hara o acca siɓɓe ɗiɗo ma yeeso. Charte tammo on, yo taw mas'ala on wona e nder gharrawayni o jeeya. So to gharrawayni o jantoyto mo ley ga, ko, yani, ko nene e baaba wonda e ahadu zawjayn. Imma nene e baaba e zawja. Nene e baaba e zawju. Harana ɗum ɗum, har masala on harana non ardi. Ɗo nene on ƴettete taɓal jawdi. Sharti, ɗum, ɗimmo on e ƴetta e ɓe tataɓal. Ko al ikhwa lil um. Nene gotoɓe mayɗo on, no jogi shartiji. Tawa andi nene gotoɓe mayɗo on tanaɓe baaba goto. Ɓe roni wo, tawa mayɗo on ala ɓiɗɗo. Ni gorko, ni debbo. Mara tanirawo kadi. Ni gorko, ni debbo. Mara baaba, mara sowo. Si tawi ɗiɗo fuu timmi, haray nene goto ɓe, so tawi ko ɓe ɗiɗo ha yeeso, ɓe ƴettata taɓal jawdi makko ndi. Ɓe ɗon ƴettoɓe tataɓal jawdi. Tataɓe ɗiɗi ɓen, ko mo ƴettata tataɓe ɗiɗi? Ko ɓe winoɗen ƴetta e feccere jawdi. Ɗum ko bint e bintul ibni, ukhtu shaqiqa, ukhtu li abi. Ɓe ɗo hara zawjo itten mo, ɓay ko ɓe njowono, itten zawjo. Ɓe ɗa nayo luttuɓe, ɓen rewɓe ɗon ƴetta ɓe feccere, feccere. En wanno sharti yo taw hara ko gooto. Si tawi noon ko ɓe ɗiɗo, ha ɗo ko tataɓe ɗiɗi ɓe ƴettata. Ɗiɗo ha yeeso. Woto ɗiɗo ha yeeso, tataɓe ɗiɗi. Amma nayaɓal, ko nooneji ɗiɗi ƴetta nayaɓal. Ko resondirɓe ɓe. Gorko, modibbo debbo o. Si debbo o maayi, tawi no acci ɓiɗɗo, e wino to si tawi o acca ɓiɗɗo ko feccere. Si tawi no mo acci ɓiɗɗo, modi makko ƴetta ko nayaɓal. Sonnaajo on ma sonnaaɓe ɓen. Si modi maɓɓe maayi, tawi acca ɓiɗɗo few, acca ɓiɗɗo, ɓiɗɗo kadi fes. Kamɓe sonnaaɓe ma, kanko sonnaajo on si ko gooto, o ƴetta e nayaɓal jawdi. Ɓee ɗo woni ƴettooɓe nayaɓal. Si feƴƴi noon, ƴetta diwen yahen ka jeertaɓal, ɓay ko ɗon ɓuri fanɗude. Jeertaɓal ngal ko hombo ƴettata ngal? Ko gooto pet. Ɗum ko sonnaajo, si moodi mum maayi, ma sonnaaɓe, si moodi maɓɓe maayi, ko jeertaɓal jawdi ɓe ƴetta, so tawi moodi maɓɓe no acci ɓiɗɗo. Woni geɓe joyi. Geɓal jeegaɓal ngal, ɗum ko jeegaɓal. Ngal ɗon mari ƴettooɓe bus, ke ko njeɗɗo ƴettata ngal. Ngal ɗo ɓuri marde yeɗotooɓe. O postuɗo, candidat ɓen no ɗuuɗi. Arano on ƴettayɗo jeegaɓal jawdi mayɗo on, ko pati mayɗo on. Woni ko pati makka nene, woni ko pati makka baaba, ko jeegaɓal, kono yo taw hara nene ala. Ko muyni pati ko ɓaawo nene. Ko heedi ɗon, nene mayɗo on no ƴetta jeegaɓal si tawi o raɗaama ka tataɓal to. Hono raɗotomo toon, ko si mayɗo on no acci ɓiɓɓe. Ma taaniraaɓe, ɗum haray nene makko ko jeegaɓal. Ma mayɗo on no acci nene gootoɓe, nene gooto baaba gootoɓe, ma baaba gootoɓe, ɗiɗo haa yeeso. Ɗon kadi haray nene on ko jeegaɓal ƴettata. Baaba mayɗo on no ƴetta jeegaɓal si tawi mayɗo on no acci ɓiɓɓe. Soro mayɗo on no ƴetta jeegaɓal si tawi mayɗo on no acci ɓiɓɓe. Nene gooto mayɗo on hara ko gooto. Akhun li ummin, ma ukhtun li ummi, hara ko o gooto. Taban tawa mayɗo on o mara nene, afan, o mara baaba, o mara soro, o mara ɓiɗɗo, o mara taaniraawo. Ni gorko, ni debbo. Ɗum hara mari nene gooto. On nene gooto makko ƴettay jeegaɓal jawdi. Woni njowo. Njeegaɓo on, bandiraawo baaba gootojo. Ma bandiraaɓe baaba gootojo. Si ɓe ari, ɓe tawi hino bandiraawo nene gooto baaba gooto, gooto. Tawa baaba alaa, soro alaa, ɓiɗɗo alaa, ni gorko, ni debbo. Ɗo, bandiraawo nene gooto baaba gooto ƴetta e feccere jawdi ndi. Bandiraawo baaba gooto on tun, ma hay so ko ɓe buy, ɓe ƴetta jeegaɓal, takmilatan li sulusayn. Woni jeego. Jeɗɗaɓo on, bintul ibni ma'a binti sulbi. So neɗɗo maayi o acci ɓiɗɗo makko debbo gooto, pet, o mara ɓiɗɗo gorko. Kono himo marno ɓiɗɗo gorko, on no jibinno jiwum, tun kañum maayi. Lutti kun jiwum ɗon. Kun jiwum ɗon no arde ronida kañum e yaaye mum. Yaaye makko ƴetta e feccere jawdi, kanko kun ƴetta jeegaɓal, takmilatan li sulusayn. Ko ɓee ɗo njeɗɗo woni ƴettooɓe jeegaɓal, ko ɗiɗo woni al furudul muqaddara. Jooni noon, ronooɓe ɓen ko imma hara ko e goɗɗo e ɓee ɗo jeyaa, ma hara na e ɓee ɗo, si tawi na e ɓee ɗo, haray ko asaba, ko asibotooɓe. Ko woni asibotooɗo, gasa o addoye ɗum yeeso, ko ronoowo mo happanaaka ko jiru. Man yarisu bi gayri taqdiri. Ko Rahabi wi, "Wa kullu man ahraza kulla al-mali min al-qarabati aw al-mawali aw kana ma yafdulu ba'da al-fardi lah, fa huwa akhul usubati al-mufaddala." Kala ronoowo, si tawi o ari kanko tun, o mooɓa jawdi ndin fuu. Ma o ara o tawa happanaaɓe geɓe no woodi, o habbo si ɓen ɗon ƴetti geɓe mum ɗen ko lutti kon fof o ɓirta, ko on wiyete asibotooɗo. O addi ɗo wa rahim, ɗum ɗon jantoto yeeso, inchallah. O wi, "Fa dhul fardi", joomiraaɓe farilla ɓen, aren ka deftere jooni. "Fa dhul fardi", joomiraaɓe farilla ɓen, ronirooɓe geɓal happangal, asharatun, ko ɓe 10. Azzawjani, o resoni ɓen ɗiɗo, ɗum ko gorko, si ɓeyngu makko maayi, ma ɗum debbo, si moodi mum maayi. Wal abawani, e baabiraaɓe ɓen ɗiɗo. Ko faandaa ɗo ko neene e baaba. Neene e baaba, si tawi woni ɓiɓɓe no woodi, mayɗo on no acci ɓiɓɓe, haray ɓe jogii geɓal ko jeegaɓal. Wal jaddu e soro. Soro mayɗo on kadi, si tawi mayɗo on no acci ɓiɓɓe, soro on ko jeegaɓal ƴettata. Wal jaddatu e pati. Pati on o ƴettay, ɗum no woni pati on ka neene, woni pati on ka baaba. Ɓee ɗo kadi ɓe ƴettay, ɓe ronay geɓal happangal, ɗum ko jeegaɓal. Wal banatu, ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Si ko gooto o ƴetta feccere no wi'irɗen non naane, si tawi asiboowo mo alaa, kafidiiɗo alaa, si ko ɓe buy ɓe ƴettata ɓe ɗiɗi. Wa banatul ibni, ko non kadi ɓiɓɓe rewɓe ɓii ɓiɗɗo gorko. Ko ɓiɗɗo gorko jibini ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Woni non ko gooto jibini ɓe, woni ko ɓiɓɓe worɓe buy, oɗa jibina jiwu, oɗa kadi jibina jiwu. Kamɓe ɓiɓɓe worɓe ɓe maaya, ɓe acca koy taaniraaɓe ɗiɗo, kono taaniraaɓe koy ɗiɗo wonaa baaba gooto hoy. Ɓee ɗo si soro maɓɓe maayi, ɓe ƴettay tataɓe ɗiɗi. Si ko gootum, ko ƴetta no feccere. Wal akhawatu, e banndiraaɓe, min kulli jihati, e kala senngo. Ɗo ko faandi ɗo ko jihat al abi wal um, ma ɗum jihat al ab. Yani banndiraaɓe, tawa ko neene gooto, baaba gooto, mayɗo. Ɓen no happanaa geɓal. Si ko gooto, en wiino ko feccere, si ɓe ɓuri gooto, ɗiɗo ma yeeso, ɓe ƴettata ɓe ɗiɗi. E hoore sartiji ɗi wi'en ɗen. Ko non kadi banndiraaɓe hara ko baaba gooto ɓe tun. Ɓen non kadi ko ɓeeɗa watta kon ko ɗum, kamɓe kadi ɓe watta si sartiji ɗin timmi. O wi, "Wal ikhwa min al ummi." Hay o hiɓɓinira ɗo akhawat, o waɗi ɓeeɗa kala jiha, o waɗi ɗo ikhwa on feere. O waɗi ɗo ikhwa on ɗo, woni ko gorko, woni ko debbo, ko ñaawoore wootere. E ñaawoore gorko e debbo kadi ko gootum ka ikhwa lil um. Ɓe nganndi no jeyaa e ñaawooje. Nde tawata al ikhwa lil um hiɓe hertori, hiɓe serti e ronooɓe luttuɓe ɓen, wonde kamɓe gorko maɓɓe e debbo maɓɓe no fota. Gorko maɓɓe ƴettata cowalle ɗiɗi ko debbo ƴettata ko. Gorko maɓɓe asimbinta debbo maɓɓe. No toon ñaawooje jowi ɗi ɓe hertori kamɓe, ɓe serti e ronooɓe luttuɓe ɓen. Idan, neene gootooɓe mayɗo on tun, ɓen kadi no happanaa geɓal, si ko gooto ko jeegaɓal, si ɓe ɗuuɗi ko woni ɓe ɗiɗo, ma ɓuri ɗiɗo ko tataɓal. Donc, ɓee ɗo woni yeɗotooɓe ɓen. yani jogiiɓe farillaaji ɓen. O addi noon jooni ɓee ɗo ko mo ɓe ko honno yeɗorta. O wi, "Fali zawji an nisfu." No woodani moodibbo debbo on feccere jawdi ɓeyngu makko, si tawi ɓiɗɗo alaa. Wa ma'a wujudi waladin, si tawi noon ko wondude e woodeede ɓiɗɗo, maana sonnaajo on no acci ɓiɗɗo, aw walad ibnin, maa himo acci ɓiɗɗo ɓiɗɗo. O walad ibnin, walad on anndi walad, ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo debbo fof naati ɗon. Kono ibn ko gorko on tun. Bi maana si mo acci, imma ibnu ibni, aw bintu ibni. Si ko ɗum o acci, haray moodi makko ko ƴettata, wa in nazala, hay si ɓe cippoyke ley ley, ibnu ibni ibni ibni, ma bintu ibni ibni ibni, hay si cippoyke, arrubu ko woodani mo, ko nayaɓa. Ay, falahu arrubu. Moodibbo debbo. Si debbo on acca ɓiɗɗo fes, acca taaniraawo, moodi makko ƴetta feccere jawdi ndi. Si mo acci ɓiɗɗo, ma taaniraawo, woni ko taaniraawo gorko, woni ko taaniraawo debbo, si tawi on taaniraawo debbo ko ɓiɗɗo gorko heɓi mo, ma ɓe ɗum fof ko ɓiɗɗo gorko heɓi mo, heɓi ɓe, haray moodi bo ko ƴetta ko nayaɓa. Wali zawjati, no woodani sonnaajo ɓeyngu mayɗo on. Fa aksar, ma hara no ɓuri sonnaajo gooto, sonnaaɓe ɗiɗo, ma ko tato, ma ko nayo. Ko honno woodani ɓe jawdi moodi maɓɓe ndin? Nisfu, ko feccere haalayhi, alhaaliiji ɗin ɗo ɗiɗi non, fihima. E kamɓe ɗiɗo, bi maana ka, si tawi moodi maɓɓe acca ɓiɗɗo, ko nayaɓal ɓe ƴettata. Si moodi maɓɓe no acci ɓiɗɗo, ma ɓiɗɗo ɓiɗɗo, ko jeetataɓal. Ko ɗum ɗon woni nisfu haalayhima. Wali kullin min al abi, no woodani kala immorde e baaba, wal jaddi e soro. Kamɓe ɗiɗo no ko ɓe mari, assudusu ko jeegaɓal, bil fardi, ɗum ɗon ko farilla, ɓe feƴƴata ɗon, ɓe ɗuytantake ɗon kadi, ma'a dhukuril waladi, wondude e worɓe ɓen ka ɓiɓɓe. Aw waladil ibni, ma hara ko ɓiɓɓe worɓe ɓi ɓiɗɗo gorko. Si tawi may ɗon ko acci ko ɓiɓɓe worɓe, en ɓiɗɗo gorko gooto ma ɓuri. Ben makko jeegaɓal tun, alaa ka o feƴƴa ɗon. Si ben makko alaa ko soro makko wonno, ɓen kadi ko jeegaɓal tun, alaa ka ɓe feƴƴa ɗon. Tawi o accaani ɓiɗɗo gorko. Kono himo acci taaniraawo gorko. Ɓiɗɗo makko gorko no jibinno ɓiɗɗo gorko. Ma ɓiɓɓe worɓe. Kono kanko ɓiɗɗo makko gorko on reedu on maayi, acci ɗimo e ɓen taaniraaɓe ɗon. Si o ari mayde kanko, himo acci baaba, ben makko ƴetta ko jeegaɓal. Taaniraawo no jogii doole ɓuri baaba. Se taaniraawo on ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko, o raɗoto ben mayɗo on, o itta mo e aasibagol mooɓa fow, o wi'a, "He, jeegaɓal, yahe, ale." Itte sikke si ko soro mayɗo on. Si tawi mayɗo on baaba mum alaa ɗon, ko soro makko woni ɗon. Soro on e taaniraawo ari, ardi taaniraawo gorko. Taaniraawo on raɗoto soro on e ɓirtugol, o naɓa mo ka jeegaɓal, farda, ko ɗum tun. Wa yarithaani, hiɓe rona kamɓe ɗiɗo, yani al abu wal jadd, bitta asibi, aasibagol ma adamil waladi, wondude e waasugol ɓiɗɗo, woni ko ɓiɗɗo gorko ma ɓiɗɗo debbo, ma adamil waladi, wonde waasude ɓiɗɗo, wa waladil ibni, e ɓiɗɗo ɓiɗɗo gorko. Ɗum haray, si tawi neɗɗo maayi, acci ben mum, o accaani ɓiɗɗo few, ben makko ko aasibotooɗo. Wi'ay mo acci ɓeyngu. Si mo acci ɓeyngu, ɓeyngu makko ƴettay nayaɓal. Si ko debbo maayi kadi acci ben muɗum, acci moodi mum, acca ɓiɗɗo, haray moodi makko ƴettay feccere, ben makko ko aasibotooɗo. Yani si tawi mayɗo on acca ɓiɗɗo fes, ni gorko, ni debbo, acca kadi taaniraawo, ni gorko, ni debbo, ben makko makko, si ko ben makko woni ɗon, ben makko ɓirtay. Ɓirtoowo, happanaaka geɓal. Si ben makko wuura, kono soro makko no wuuri, soro makko kadi ɓirtay. O wi, "Wa bil fardi wat ta'sibi ma'a inathihima." E baabiraawo on, e soriraawo on, si baaba alaa, ɓe ronay ɓiɗɗo maɓɓe on, si tawi ɓiɗɗo maɓɓe on no acci ɓiɓɓe rewɓe, ma ɓiɗɗo debbo. O roniray fard e ta'sib. Ma no acci taaniraaɓe, kono kadi ko rewɓe. Accaa ni ɓiɗɗo debbo, mi ni ɓiɗɗo gorko. Kono ɓiɗɗo makko gorko no jibinno jiwɓe. Kanko ɓiɗɗo makko gorko on o maayi. Lutti ɓen taaniraaɓe makko. Si ɓen ɗon ardi e ben makko, ronugol mo, ben makko ƴettay taho jeegaɓal fardan. O jooɗo o hawra. Ɓeeɗa ƴetta geɓe ɗen. Si luttoyi, ben makko moltoyo ara ɓiira ko lutti ko. Ƴetta jeegaɓal taw fadda nga, jooni ƴette taw jeego ɗo. Ɗum ɗo ko crédit on ni. Jooni haa ɓe si boni, si luttoyi, jooni ino ga yeɗotooɓe. Ɓiɗɗo debbo no woodi. Ɓiɗɗo debbo ƴetta geɓal mum ngal, kañum ko feccere. Lutti, baaba wara ñaawa, adde ɗo. Mawɓe haɓɓa njodduuri ɗi, ko nangala makko yaha. Ko noon jaddu on waɗirta kañum kadi. Kono si ko ɓiɗɗo gorko, andi ɓirtooɓe ɗiɗo si fotti, ko goɗɗo ronto goɗɗo, ɓe fof ɓe ɓirtata. Si neɗɗo maayi, acci ɓiɗɗo mum gorko, acci ben mum. Kala sili ben makko ko ɓirtayɗo, ɓiɗɗo makko gorko on ko ɓirtayɗo. Asibotooɓe ɗo si ardi, ko imma oɗa fada few, o raɗo mo, o yaltina mo fes. Si tawi o gastamo yaltinde few, jooni yo naɓu mo e geɓal happangal, payla ɓurngal fanɗande mo. Ɓiɗɗo on ɓuri jogaade doole, o raɗo baabiraawo on, baabiraawo on ƴetta jeegaɓal. Si ko gorko, ko ɗum ɗon o ƴetta tun, o yaha goy, o alaa e habbaade. Kono si ko ɓiɗɗo debbo raɗii mo, o yahay seeɗa o bakito. Habbo. Ɓiɗɗo debbo on kañum ko geɓal mum happana. Si o ƴetti ngal ɗon, o alaa, si lutti, o alaa doole ton hannde kadi ko lutti ko. On tuma ɗum baabiraawo on moltoora en na. Kuto ɗum ɗon kadi yaha. Hein? Ko ɗum ɗon o addi ɗo, no o addir ɗo ni e no defte ɗen ɓe suutirta noon piiji ɗin ɓe lelnira ɗi. No serti seeɗa, ngano waɗirta daakhul, kono ibaaraaji makko ɗin ɗo, no anndo ko ibaaratu fuqaha. Ndaar ka o inna waladul ibni. Ɗum ɗon, yaani, o waladu ɗo, ko woni gorko woni debbo, kono ibnu on, maana ben maɓɓe ko be wona hara ko gorko. O innaali waladul waladi. Way so ini waladul waladi, haray ibnul binti naati ɗon, bintul binti naati ɗon. Ele ɓen ɗon ɓe ronata. Fii yaltingol ɓen ɗon, o addi walad. Ka taaniraaɓe ɗon, gorko wo debbo wo no rona. Kono ko hara ko hombo jibini ɓe, yo taw hara ko gorko jibini ɓe. Ɗon o waddi ibnu. Ɓay ibnu on, ɗum ɗon ko wowletee wo ko gorko. Walad no kafi. Gorko no wiyee walad, debbo no wiyee walad. Mumtaz, wallahi, al fuqaha, rahimahumullah, yo Allah yurmo ɓe. Haray hannde daro ɗum ɗo, no ko metti fii kala woɓɓe no wiide kañum fara ene metta fii. Kono min ɓe winani ɓen fof, e ɓe mi janngini ɓen, e jannginɓe lan ɓe. Fof no inna e nder dambuɗe fiqhu ɗen fuu, ko ngal dambugal ɗo ɓuri mettude fii. Menen ɓe mara hakkille moƴƴi ɓe, ngal dambugal no sattani men. Kono woɓɓe inni kañum ɗum satta, yimɓe hulɓinay to. Non si fof hulɓini ni, he, awa ɗo, ka yaada, an kadi hulunani, hulinkino seeɗa. Ngal metti fii, kono si tawi on tigi waɗi hakkille mum e mum, moƴƴi, no faama. Ko woni tun, kañum, a faamita sengo, ngo sengo ronka faamude, naftora. Wiyete ko no wayi wa chaîne. Chaîne, jolokowol moto. Sa itti ɗon gootum pet, a jolkiti ɗum. Ko lutti ko wawata ma nafude. Ilmul fara'id ko ni wayi. A ƴettay taho ka asbab. Yaha ka yeɗoto ɓen, mo ɓe ko honɗum yeɗoto. Ara ka haju. Oɗo si ari pottinay oɗo, imma daɗa mo fes, ma ɗum ittay mo ɗo, naɓa mo ɗo. Ara ɗum ɗo fof kala e nokkure mawdi mo ronkuɗa faamude, si ara yo non kaloyte, si a wi a ñaawoyay, a bonnoya ñaawore nden few. Ko imma ɗuytanoya goɗɗo geɓal makko ngal, ma ɗala mo fes, ma jonna mo hanano heɓude. En torki Allah, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo, arsuki en kadi gollitirgol. O jaɓani ko goɗɗen ko, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Wa alaikum salam. Na? Landa ko jibidan seeɗa ka ɓeynguure. Goɗɗo resi sonnaajo, o tooñi mo diina. Non o woni ko diine. O ƴetti sonnaajo, o natti ka mawɓe ndi o. O ni o sonnaajo o soyi ko na kanko ɓe gooto. Jooni natti mo. Sonnaajo woni ka mawɓe mum haa jibi. Ndaara, annduɓe mo anndi ɗum ɓay sonnaajo bindi tawi ko ɓiɗɗo makko. Jooni o lanndaama o ko min sini ko ɓiɗɗo makko. Jooni ko ɗum hakkunde makko e sonnaajo, mbaɗa yo natti. Ngel ke landal ngal ɗo ko goɗɗo tooñiri sonnaajo mum zina. Sonnaajo on sowi, o inni ndun reedu ɗon na kanko jeyi fes, kanko anndi ka ittiri ndu. O ƴetti sonnaajo o naɓi ka mawɓe makko ɓe. Sonnaajo woni toon haa jibinoyi, ɓe ndaaroyi noon mbaadiiji ɗin e maandeeji ɗin. Ɓe wi, "Ha, ndaara kaari, ari ndaara o boobo." Ono nande ma de, o ari o ndaari boobo woni, "He, ɗo ko min jeyi nani." Jooni noon ko honno woni hakkunde makko e o sonnaajo hoore hari o nattii mo? Taban o nattu mo toon, o innaali o acciti, o nattu mo toon, o inni o ɗo nduureedu ɗo wonaa min jeyi. Kono o innaali mi jonnitii on, ko ɓeyngu makko. Kono o kansirii mo zina. Si sonnaajo on no faala, o innay awa gasi ella laami mi hootay, kono on foccay ɓe ko ɓe tukkinmi kon. Haddul qadf. Gorko on walline focce lewru 80. Inna ƴettu ɓiɗɗo ma on e ɓeyngu ma yo dugula. So yaafike, kanko sonnaajo on, ella ala. Haray moodi makko foccataake. No yaafe, puisque qadf tukkugol ko haqqe neɗɗo. Neɗɗo, ɓay ko haqqe makko, emo waawi yaafaade. Haray ko non woni, ko non woniri, ani ko ɓeyngu makko, madama o jonnitaama, mo waawi hettugol, si ɓeyngu makko yaafike mo foccegol ngol awa. Si ɓeyngu makko yaafaaki mo, enen ga o foccataake, ɓay nani Islam wona ñaawireede ga, kono o foccoyte laakhara. Billahi. A, sonnaajo wi muññike wondigal ngal hakkunde maɓɓe, ɗum haray ko bee wi'e yo gorko on accutu. Kono wi'gol tun o muññike ɗum ɗon tun helata dewgal ngal koy. Ɗum haray ko bee gorko on jeeje yo accutu. So acciti awa, so accitaali haray ngal helata. Hay so o wi, o wi muññike. Ko jogi haqqe, ko e moodi makko focca lewru 80 ko kansimo ko. Kono dewgal ngal no e junngo moodi makko haa jooni. Billahi. Nisfu haalayhi, feccere alhaaliji ɗin ɗon ɗiɗi no. Alhaali ka woodegol ɓiɗɗo e anngal woodegol ɓiɗɗo, yani ka moodi makko tawa a mara ɓiɗɗo. On alhaali ɗon no wa'i wa alhaali on ka kanko debbo on o mayno, e moodi makko no ronirta mo non si o acca ɓiɗɗo. Ko non kadi si tawi ɓiɗɗo no woodi, wono moodi makko ronirayno mo non, jooni si tawi moodi makko ronayno mo. Maana si tawi ɓiɗɗo no woodi, moodi makko ko rubu ronata ka, feccere rubu ko jelu. Ko sumu. Si tawi moodi makko mara ɓe debbo mara ɓiɗɗo, moodi makko jelu ƴettata? Nisfu. Feccere nisfu ko jelu? Rubu. Ko rubu. Ɗum haray, bi maana gorko o, e debbo o, ka tawata moodi makko ƴettayno nisfu, kanko ko feccere nisfu o ƴettata, ɗum ko rubu. Ka moodi makko ƴettayno rubu, kanko ko ƴettata ko feccere rubu, ɗum ko sumu. Mafhum?